ko ma jaɓintinamo koyɗe mum ɗe daroɗaɗo mo darinoɗo keeɓa aljana. Aljannatu tahata aqdamil ummahati, les koyɗe neɗɗo nene ko ɗon aljanna neɗɗo o woni. Mbattana ɗum haqqille musidɓe, yo Allah okku en no tinnori ɗe. Amin. Yo Allah okku en no tinnori ɗe. Amin. Mi wino on yo mi wino on tawa on tewnaki kam, mbimi on kaaloɗo beltiɗo haala dow fotani haalde, ay kaaloɗo lowɗo kala haalat ko fotani haalde, awa oɗo kalanoɗo ko beltinoɗo wonde. En du'anima noon laamu ndi leydi ɗum, hayso woni e wona ɗum ɓe darori kono ɓe jagginani on, ɓe jaaɓi on naati leydi maɓɓe, ɓe he ligginta on he fof ɓen jogui masiŋaji liggotoɗi, ko maɓɓe mbelaɓe liggina on ɓe gokki on no mburdu on. En du'animɓeɓe yo Allah junnanɓe. A nde saare ɗo mi ñaguima Allah, yo Allah okku en ɗo juma walla jama. Amin, amin, amin. Ta enen pewjata ɗo. Amin. Allah ɗi wawi ɗum, yo Allah waɗɗum. Amin. Fula du Espagne, yo Allah uddi ɗon ɗo ha yaaja. Amin. Uddita on to diine. Amin. Uddita on to gandal. Amin. Uddita on to jawdi. Amin. Allah ɗi wawi ɗum, yo Allah waɗan ɗum. Amin. Ko batton to fula du ko, yo Allah waɗ ɗum barke. Amin. Ko liggantoɗon toon jinnaɓe monɓe, yo Allah sow ɗum ha heewa. Amin. Ko jaɓɓotoɗon hoɓɓe monɓe ko, yo Allah yoɓɓon ɗum. Amin. Allah ɗi wawi ɗum, yo Allah waɗ ɗum. Amin. Persinam fula Sénégal o kadi enen mbo ñagano Allah, yo Allah nanggan mbo. Amin. Aɗon gandi so yimɓe mbaɗi candidat président ya candidat o yettororo Allah, cikkeren politique ko ko ɗum ɗo tan ala politique wona cakan ɓolo de ɗi waɗi goonga. Joni noon Allah laara heɓe waɗɓe candidat, hombo kalfinan minin haajuji ɓe am jiyaɓe Sénégal ɓe, hombo wawran mi darano heɗi haajuji ɓe jiyaɓe am ɓe am maccuɓe wonɓe Sénégal. Ko Samba watta ɗum na walla ko Demba walla ko Paare, on tuma Allah itta o mbawoɗo ɗum wadde omo okka ɗum. Wadde Qur'ana wima qulillahumma malikal mulki tuti mulka man tasha, Allah okkata laamu ko mambo faala kono mo jogi sarɗi ko taw ana waɗi, yo Allah okku en persiga mbaɗiɗo. Amin, amin. Jurmotoɗo fiskinoɗo Allah. Amin. Alhaji Makki Sall gonɗoɗo ndele ene mbo du'ano, yo Allah fewnu alhaali makko. Amin. So kadi ko kañ Allah wattata ɗon, yo Allah wattumo ɗon. Amin, amin. Okkambo kadi nomo liggori, okkambo yurmade miskinoɓe Allah. Amin. Nende kala koye laamɗo fellini ko miskin Allah haɓata o ñambo haɓiɓe Allah, saabu miskinagal mus haɓurtiri. A yani Allah wiyata de mo baso moyra ko ibtilaa, mboy a gala ko imtihana. Ɗin certi seeɗa kombo ja ko mon andi ibtila koko metti mo okkima mo laara o amuño amuña. Ibtihan imtihan kombo okkima ko weli mo laara o a yettiranmo ɗum walla yetta. Te Allah wonɗo battamo ko metti mo looɓa mbo ama e beltitaɗo so wona a ñamɓinana miskinoɓe Allah. Enen noon yo Allah okku en kawral, yo Allah okku on kawral tinnoɗe noon kawre. So on kawrano han min mi wontano ɗo, mi artano ɗo diga ma onte nde garanmi nde won mbinoɓe kam, yo min mi ɗaɓɓanamani toon to mbaɗoya conférence nde ala min koto fula ɗum ɗe jaha. So mi tawano ɗo kawral han mi en calmodiranno mi yaha. Ko kawral mon ngal taynimi ɗo ngal addi susde darade ha hande miɗo haalga e moɗo, awa ɓeyde kawral noon ko waɗe en ɗam, ko waɗe ko gueɗe tari Allah elle kombo yiɗi en ɗam. Ñande mbo wi en ɗam jippode en ɗam wimbo komi jippaki, o wi Allah jenɗam wiyama jippo mbiya jippaki abonannede an, o wi ɗam wimbo mi jippaki, o wimbo hokkadima jippo, o wi somi jippima tan mi taƴoye. Allah waddi en ɗam ko ujunnaje temedɗe jeeɗiɗi malayika jippodi he en ɗam, mboy mi wodiri e teddungal am min Allah, mi taƴat kala taƴi taƴɗoma, mi jokkat kala jokkuɗo, kala jokkuɗo en ɗam min Allah mi jokkanma, kala taƴɗo en ɗam mi taƴam. Joni noon so a wiyama taƴere an cikkata ko jonko maayat, ala neɗɗo ne wawi wurde ɗo taw ko maayɗo.
walla mburaɗo ana weli ana